Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, e denndaangal pelle men WhatsApp, har daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, ene heedi to kaɓirɗe to Saydou Abou Ba, to bannge hello YouTube. Denndaangal jeewte baɗteeɗe e Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, so tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. So oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo mum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori suka debbo gooto. Ko janngoowo école. En cuɓiima waasde haalde ɗo jeyaa ɗo wuro ngo e leydi ndi. Sikki alaa omo jannga école, omo ƴame. Ƴamɗo mo fof tan o wiya kanko woni koye janngude. O janngi haa o gayni. O heɓi place kadi, o watti liggaade, omo heɓa no haaniri ni. O jogii ko poste moƴƴo. Hankadi ne ndeen noon o fuɗɗiima mawnude nde o heɓoyi liggey nde, o natti dañde hankadi ne ƴamooɓe. Hay gooto arata. O yiɗi hankadi ne reseede, te hankadi ne o ronki dañde mone ara wiya ene sohli mo dañe makko haaju. Nde o daña haaju nde, o jaɓaani reseede. O sali reseede. Jooni noon hankadi ne o mawni, omo jogii kaake machallah, kono noon hay gooto arata yo kanko yiɗi mo. E haw yindire suka gorko gooto walla gorko gooto ene jogii galle muɗum noon, ene resi, ene jogii sukaaɓe mum, no wonde sukaaɓe mum. O rewe on tan yo res mo. On wi mo kanum ene jogii sukaaɓe, ene jogii galle, woƴi ɗum koko wuurniri galle muɗum, wona resde. O rewe mum tan haw haaɗi. On wi kanum waawa jogaade galle. O wi galle ko min jogoto. Alhaalam fof ko min jogoto. O rewe on tan alaa fof no waɗaani. On hankadi ne kala to rewi, o tawoya ɗum. Kala to yehi, o tawa ɗum. O rewe mum tan hankadi ne haa haaɗi kanum ne. Wi kanum alaa hay ko waɗi tenge. O wi kanko debbo o, ko kanko waɗata tenge. Yo on naamndo tenge no foti. On wi tenge ko 50 000. On tan e darnde he wi mo tenge ko 50 000 tengete. Kanko suka debbo o, o korsiti sakkos makko tan, o itti 50 000, o hokki gorko o. O wi jooni ko aan yahata. Ƴeewa ñalngu tan ngu ngarata. Kumanen en. Sa pari tan min kon parɗo. Kaalis o nani. Nden o itti kaalis o, o hokki gorko o tan. Gorko o ɗon, ɗon rewoy jeere, soodi ration. Galle muɗum ɗaccano toon hay ko waɗa e barme. E soodi maaro, soodi nebam, soodi suukara, soodi warga. Waɗe oto nawti galle muɗum. Arti jooɗi wayno wona kanum wonno ni. O nodda gorko o téléphone, gorko o wiya mi parani taw. O nodda gorko o téléphone, o wiya mi parani taw. Kala to hankadi haa ɓooyi o watti so noddi gorko o, gorko o natta ƴettude téléphone makko. Haa waɗi sahaa gooto tan noon, o yaɓɓi koyɗe makko, o ari to gorko to, gorko o. O wi mo, "Aan kam, holko ngonɗa e dow muɗum?" O wi, "Batte holɗum?" O wi, "Aan a wiyaano aɗa humanami?" O wi, "Min mi wiyaani mboɗo human ma, ko aan forsi mbiɗa yo mo humane." O wi, "Won kaalis ndokkunomaami on?" O wi, "Kaalis ndokkunoɗaami o. Gila ñande heen ndewoymi jeere, coodmi ration, gallam mi woppaano hay gallam ko ñaami. Mi soodi ration, mi nawi gallam, min ñaami ɗum ɓooyi. On kay kaalis kay ara e gasde, mi ñaami ɗum ko ɓooyi." Debbo o wi, "Aan kam ka haala no wayni?" O wi, "No nanirɗa ka ni. Jooni kay mi annda holno mbaɗata mi, kono kaalis o kam mi ñaami." Debbo o wi, "Jooni firti ko a fiɓaani humande mi?" O wi, "Alaa, min kam mi humantaama, min woƴimi kono nguurnirmi gallam o wona humande goɗɗo." Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, debbo o wi ɓaado o humanaani ɗum, yo ruttu ɗum kaalis muɗum o. O wi, "Mi ruttuma kaalis, mi iraani, mi fiɓaani. Mi alaa ko nduttumaami, njiɗɗa fof no mbaɗa." Ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo woni haala ka. Mbate debbo so tawi yonti reseede, hay so ene jannga, mbate ene foti salaade reseede, wiya ka ɗum koye janngude, resetaake. E mbate so tawi debbo ene jannga, yonti reseede, ƴamaama, mbate ene foti salaade, wiya kanum woni koye janngude, yiɗa reseede jooni. Mbate debbo dewgal mum woni koye junngo muɗum, nde yiɗi reseede fof tan resete. Saka ene wiya nden on sahaa yiɗa reseede, woni koye janngude. Ha diwa o saaha. Mbate so diwi o saaha, ene wawi dañande hoore muɗum dewgal no yiɗiri ni. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate debbo ene foti wiide rewde gorko tan wiya humanam. Gorko salo ɓokko, debbo wiya ne force gorko yo human ɗum. Mbate ɗum ene foti wonde walla fotani. Mbate debbo hakke mum yidde resede, ene foti ittude kaalis muɗum totta gorko, wiya mbaɗa tenge. Hay sa ala tenge, min mboɗo jogui tenge hooram, tengami, ndesa kam. Mbate ɗum ene foti wonde walla fotani wonde. Mbate oɗo gorko no waɗi ni, o heeɓi kaalis o, o yeehi o sodani galle makko ration. Mbate ko noon o foti wadde walla wona noon o foti wadde. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Debbo o wi yo yoɓ ɗum kaalis muɗum, mbate omo foti yoɓde debbo o kaalis muɗum walla o fotani. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Walla debbo o ala, o forsi gorko o ha gorko o andi hen. O itti kaalis makko, o totti gorko o. Mbate omo foti wiide gorko o yo ruttumo kaalis makko walla o fotani. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate oɗo gorko ko jamfiɗo oɗo debbo walla o jamfaki oɗo debbo. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. So wonko weñi haala he wona ɗum wonno sago men. So wonko feewi en koto Allah to. Allah ko pewɗo pewnowo. Yo hollu en lawol pewol rewni en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane. Ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde.